Kitaabu 11, baabu 15, darsu 1 ka Mulakhasul Fiqh. Dambugal ngal no yewta en fil mu'aadati, e nder fii aada on. Ma taqaddama, woni e ko ko ardi min bahsil jaddi, immorde ɗaɓɓitangol, imminangol maama soro on, wal akhwa, e yumma gootooɓe ɓen, huwa ɗum. Ma idha kana, ko kon ko tawata hara laataaki non. Ma idha kana, ko si tawi woni laataaki ma'ahu, wondude e makko, ahadu sinfayni, gootel e sifaaji ɗin ɗiɗi fakat pet. Sifaaji ɗin kon ɗum, al ikhwatul ashqa'i, neene gooto ko musiɓɓe, neene gooto baaba gooto. Awil ikhwa, ma musiɓɓe li abin, baaba gooto tun. Amma idha kana, amma si laatake ma'ahu, wondude e makko, majmu'u sinfayn, denndanangal ɗi sifaaji ɗo ɗiɗi, ay ikhwatu ashiqqa'in, musiɓɓe neene gooto baaba gooto, wa ikhwatul li abin, e musiɓɓe baaba gooto tun. Fa innal ikhwata, annde haray no musiɓɓe al ashiqqa'i neene gooto baaba gooto ɓen yu'adduna, ko ɓe yu'adduna al jadda, ɓe kontay maama soro on bihim wondude e maɓɓe. Idha taaju, si ɓe hatonjini ilayhim faade e maɓɓe. Fa idha akhadha al jaddu, si maama soro on ƴetti nasibahu geɓal makko ngal, raja'a, haray ruttoto hande kadi al ashiqqa'u yumma gooto ɓen gooto ɓen ala awladil abi, e dow ɓiɓɓe baaba on. Fa ta'khudhu, ɓe ƴetta ma bayna aydihim, kon ko woni e junngo maɓɓe. Ma bi aydihim, aalegoy kon ko ɓe haani ƴettude. In kana, hay si laatike al mawjudu woodaaɗo on, shaqiqatun wahidatun, ko neene gooto jo gooto. Akhadat, haray o ƴettay kamala fardi ha geɓal makko ngal no timmiri, wa ma baqa, kala ko heddi kon, fali waladil abi, haray jooni non ko woodana ɗum ɗon jooni ɓiɓɓe baaba on, baaba gooto ɓen. Fa shaqiqu, neene gooto on, yu'addu, o kontete waladul abi, ɓiɗɗo baaba, alal jaddi, e dow maama soro on. La tahadduhum, o sakkotaako ɓe. Fil ikhwati, ka neene gootooɓe minal abi, immorde ka baaba. Bi maana, fil ikhwati, ka musiɓɓe minal abi, immorde ka baaba gooto. Wa li anna jihatal ummi, e sabu no banngal neene on fi shaqiqi, ka neene gooto baaba gooto, mahjubatun, e ko o heeday ɗo bil jaddi maama soro on. Fa yadkhulu, naata, waladul abi, ɓiɓɓe baaba ɓe ma'ahu wondude e makko fi hisabil qisma, e nder kontoore senndugol ngol alal jaddi e hoore maama soro on. Li yanqus, fi yo ɗuyto, ɗuytor bi sababi, sababu makko on, anil muqasamati, ga e senndoore nden, ila sulusihi, faade tataɓal mum ngal, aw ila sulusil baqi, ma faade tataɓal sakkitoral ngal, aw ila sulusil mali, ma faade jeegaɓal jawdi ndin. Wa aidan kadi, innama adda, annde ko kontira awladul abawayni, ɓiɓɓe jibinɓe ɓen ɗiɗo, awladul abi, ɓiɓɓe baaba, alal jaddi, e hoore maama soro, li annahum, sabu ko kamɓe, yaquluna, ɓe wi'anay lil jaddi maama soro maɓɓe on, manzilatuna. Ɓe lanndoto maama soro maɓɓe en nay legoy galle amen ɗen, honto galle amen ɗe woni. Wa manzilatu, galle maɓɓe ɗen non, ma'aka wahidatan. Ma'aka, haray hino wonde e maɗa, wahidatan, nde wootere. Ma'aka ko wondude e ma bi ma'ana, wahidatan, nde wootere. Fa yadkhuluna, haray ɓe naatay ma'ana wondude e meɗen fil qismati ka senndoore. Wa nazahimuka, ɓiƴƴondirgol ma ngol bihim e maɓɓe, haray ko ɗum ɗo woni ko haani. Wa nuzahimuka kan, min ɓiƴƴindirte bihim wondude e maɓɓe. Summa yaquluna, refti ɓe wi'ana, li awladil abi, ɓiɓɓe baaba on, antum onon la tarisuna, on ronataagoy ma'ana wondude e amen. Wa innama adkhalnakum, annde men naaday on, men ɓisay on woni ma'ana wondude amen fil muqasama ka senndoore. Bi maana alegoy men ɓannitay on woni, on jeya. Li hijibil jaddi, sabu ko maama soro on wirni kon. Fa na'khudhu, haray en ƴettay hande kadi, fa na'khudhu, men ƴettay ma yakhussukum, kon ko hertani on. Ka an lam yakun, a sikkay laataaki ma'ana wondude amen jaddun maama soro. Mata ko hende tuma non takunun ko laatoto al mu'adatu e kontugol ngol. Innama takunu, annde ko laatoto al mu'adatu kontugol ngol. Al mu'adatu kontugol ngol idha kana, si laatike waladul abawayni, ɓiɗɗo jibinɓe ɓen ɗiɗo, aqalla, hino ɓuri fanɗude, min maslayil jaddi, immorde e misal maama soro on. Wa baqiya, heddo, ba'dal fardi, ɓaawo farillaaji ɗin, akthar, ko ɓuri ɗuuɗude, min rubu, immorde e nayaɓal. Fa in kanu, si ɓe laatike mislayhi ko yeru makko, fa aksara ma ko ɓuri, fala da'iya lil mu'adati, haray noddugol ala wonande e kontugol ngol. Suratul mu'adati, mbaadi fi kontugol ngol. Suratul mu'adati, mbaadi kontugol ngol, 68 suratan, ko mbaadiji 68. Wa wajhu hasriha, jonnum bangal mooɓugol ɗum ngol haɓɓa fi hadal adadi, e nder nde ɗo kontore, anna masail al mu'adati, wonde no mas'ala kontore nden, labudda feere o ala fiha e muɗum an yakuna, nde laatoto al ashiqa'u, hara yumma goto, ben goto, ben dunal mislain, wona ɓe yeruji ɗiɗi, sifaji ɗiɗi. Wa yunhasar, haray hande kadi mooɓete haɓɓe ma dunal mislain, konko timma sifa yeruji ɗiɗi, fi khamsi suwarin, e nder mbadiji joyi. O wiya ɗum jaddun, ko ma mashoro, wa shaqiqatun, e nene goto, baba goto. Jaddun wa shaqiqatun, mama soro, e nene goto, baba goto. Jaddun wa salasun, mama soro, wa salasu shaqa'iq, e yumma goto, ben goto, ɓe tato. Jaddun mama soro wa shaqiqun, e nene goto goto. Jaddun mama soro wa shaqiqatun wa shaqiqatun. Jaddun wa shaqiqun wa shaqiqatun. Bi mana, mama soro e nene goto, baba goto, gorko goto, e nene goto, baba goto, debbo goto. Wa yakunu laato ma'a man dhukira, wondude ɓe jantaɓe ɗo fi hadhi suwar, e nder ndi ɗo mbaadi, al khumasu, khumusu jowaɓal min al abi, immorde baba o. Man yakmalu, on mo no wawata timminde al mislayni, yeruji ɗiɗi, aw dunahuma, ma ko hewtaɗi. Fa yutasawwaru, mbaadinte ma shaqiqatu, wondude nene goto, baba goto, debbo on, khamsu suwarin, mbaadiji joyi. Wa yakunu ɗin shaqiqatu, nene goto, baba goto on, debbo on, wa ukhtun li abin, e baba gotojo debbo, e bandirawo debbo goto ka baba goto. Bi mana ko ɗum le bandirawo debbo baba goto goto. Shaqiqatu, nene goto, baba goto, debbo, wa ukhtani, e bandiraɓe ɗiɗo li abin ka baba goto. Shaqiqatun, ko ɗum woni nene goto, baba goto, debbo, wa salasu akhawatin li abin, e bandiraɓe tato, baba goto. Shaqiqatun, nene goto, baba goto, debbo, wa akhun li abin, e musidɗo goto, baba goto. Shaqiqatun, nene goto, baba goto, debbo goto, wa akhun, e baba goto, gorko, wa ukhtin, e bandirawo debbo, li abin, wonande baba goto. O yatasawwar, haray mbaadinte ma shaqiqatayni, wondude e nene goto, baba goto, ɓen ɗiɗo, salasa suwarin, mbaadiji tati. Wa hiya ɗum shaqiqatani, ko nene goto, baba goto, ɓe ɗiɗo, wa ukhtun li abin, e bandirawo goto, baba goto. Shaqiqatani, nene goto, baba goto, ɓe ɗiɗo, wa ukhtani, e bandiraɓe ɗiɗo, li abin, baba goto. Shaqiqatani, nene goto, baba goto, goto, wa akhun li abin, e musidɗo goto, baba goto. Wa yatasawwaru, haray mbaadinte ma ash-shaqiqi, wondude e nene goto on, salasu suwarin, wondude e nene goto gorko. Ɗon kadi no mbaadine mbaadiji tati. O wiya ɗum shaqiqun, nene goto gorko, wa ukhtin li abin, e bandirawo baba goto. Shaqiqun, nene goto gorko, wa ukhtan, e bandiraɓe ɗiɗo, li abin, baba goto. Shaqiqun, nene goto gorko, wa akhun li abin, e ben goto, e musidɗo goto, ben goto. Wa yatasawwar, hino maandine kadi, hino mbaadine ma salasa shaqa'iqa, wondude e nene goto, baba goto, ɓe tato, suratun wahidatin, mbaadi wotiri. O wiya ɗum salasun shaqa'iqa, ko ɗum woni ko nene goto, baba goto, ɓe tato, wa ukhtun, e bandirawo goto. Wa yatasawwar, hara hino mbaadine kadi mal akh, wondude e nene goto, akhl shaqiqi, nene goto, gorko goto, wal ukhtu, e bandirawo, ash-shaqiqatu, nene goto, baba goto, suratun wahidatun, mbaadi wotiri. O wiya ɗum shaqiqun wa shaqiqatun, ko nene goto, baba goto, gorko, e nene goto, baba goto, debbo, wa ukhtin li abin, e bandirawo baba goto. Wa majmu'u, hawtindirgol non joni, hadhihi surati, ɗiɗo mbaadiji, 13 suratin, haray total majji no wona mbaadiji 13. Thumma la yakhlu, refti ɓe sortetaake, ɓe weddetaake hay gooto. Imma an la yakuna, imma hara laataaki woni ma hundude maɓɓe sahibu fardin jongeɓal. Aw yakuna ma laato wa ala sani haray e dow ɗimmun ɗum. Fal fardu geɓal ngal imma rubu'un amma nayaɓal, aw sudusun ma jeegaɓal, aw rubu'in ma ɗum nayaɓal, wa sudusin e jeegaɓal. Aw nisfun ma ɗum feccere. Fa hadi ɗum ɗo khamsu halatin ko alhaaliji joyi. Tadrabu hiɗi waɗe fi 13 suwarin e nder mbadiji 13. Yuhsalu fi yo waawu heɓaade 65, 65. Wa suratu sadisa mbaadi jeegaɓiri ndi mum, wa suratu as-sadisatu wa sittuna mbaadi 66 o, an yakuna ko nde laatoto ma al jaddi wondude e mama soro, wal ikhwa en e bengotoɓe, sahibi nisfin jomiraɓe feccere, wa sudusin e jeegaɓa, ka bintin wano jiwum ɓiɗɗo jiwo, ɓiɗɗo debbo legoy, wa binti ibni e tanirawo jiwo, wa jaddin e mama soro, wa ukhtin e nene goto, shaqiqatun, wa ukhtin e bandirawo, shaqiqatun nene goto, baba goto, wa ukhtin e bandirawo li abin baba goto. Wa sabi'atu wa sittuna, 67 on, an yakuna ko nde laatto ma hundude e maɓɓe, ashabu sulusain, jomiraɓe geɓe ɗiɗi, ka bintayni, wano jiwɓe ɗiɗo, wa jaddun e mama soro, wa shaqiqatun e nene goto, baba goto, debbo, wa ukhtin li abin e bandirawo goto, baba goto. Wa saminatu wa sittun, 68 on, an yakuna ko nde laatoto ma hundude e maɓɓe, sahiban, wondiɗɗo nisfin, sahiba nisfin wondiɗɗo feccere wa sumunin e jeetataɓal, ka bintin wano ɓiɗɗo debbo, wa zawjatin e ɓeyngu, wa jaddin e mama coro, wa shaqiqatun e nene goto, baba goto debbo, wa ukhtin li abin e bandirawo baba goto. Hal yatasawwaru, taw si mbadinte an yu'khadhu nde ƴettante al ikhwatu musiɓɓe ɓen li abin ka baba goto shay'an goɗɗum ma al ashiqqa'i wondude e nene goto ɓen fi suratil mu'adati e nder mbadi kontani ndin. Amma idha kana ma silatike fil ashiqqa'i e yuma goto ɓen dhakaran gorko aw kanata ma ɓe woni shaqiqayni e nene goto ɓe worɓe ɗiɗo faksar ha ko ɓuri ɗuɗde fala yatasawwar haray mbadintake an yabqa lahum nde heddantoɓe shay'un goɗɗum. Wa in kanat silatike non, shaqiqatun ko nene goto baba goto debbo wahidatan goto fala rayno wodanimo ila tamamin nisfi ha timmingol feccere nde. Fa in baqiya si heddike shay'un goɗɗum fa huwa haray ɗum li waladil abi haray ko ɓiɓɓe baba on jeyi. Fa minas suwari no jeya e mbadiji allati ɗin yabqa ɗi no heddo fiha e muɗum, ɗi no heddina fiha e nder muɗum lil walad, ko ɗum woni wonande, li waladil abi, wonande ɓiɗɗo baba on shay'un goɗɗum. Azzaydiyadati. Ɓeydugol al arba'ina yaɓal ngal, nusbatun ka dambugol li zaydin, ka zayd. Ay, azzaydiyati, ka sendore zayd, Zayd bun Sabit, wano ko wino ɗen kon nanen umro yatayni. Ɗum woni al arba'u ko nayaɓal, nisbatun ka dambugol li zaydin, ka sendore sahabajo nelaɗo maketeɗo Zayd bun Sabit o. Li annahu sabu ko woni, li annahu sabu kanko alladhi woni hakama, woni ko ñaawi fi hada, fiha e nder muɗum bi dhalika ni. Waya ɗum awalan aranu nun al ashariya ko sappaɓal, waya ɗum jaddun ko mama soro, Wa shaqiqatun e nene goto, baba goto, debbo o, wa akhil li abin e baba goto, debbo on, bi mana bandirawo debbo. Fa asluha lasli mum on min khamsati adadi ru'usin, ko immorde e kontore ko e joyi. Wa innama nusibat, ande ɗum ko dambira ilal ushrati faade sappaɓal, andi ko wiɗen ko al ashariya, sappaɓal. Ko ɗum kontira sappaɓal li sihhatiha, ko sabu sellugol maggal on min ha immorde muɗum. Wa wajhu bangal muɗum ngal sihhatuha ko sellugol muɗum min ashratin immorde 10. Anna li shaqiqa, wonde ino wodani bandirawo nene goto baba goto on annisu feccere, wala nisfa feccere ala lil khamsati wonande jowa ɓangal sahihun no selliri. Fa yudrabu waɗete makhrajun nisfi, yaltinir ɗum feccere nden isnani ɗiɗi fi aslil mas'ala e nder lasli mas'ala on khamsata tablughi.